Jam Genowali fini wiyete men ñande nasande nogas go jukku ujunɗe ɗe nogas e joyi ina hawre nogas joyi dew haran ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo météo leydi Sénégal e Mali. météo leydi Sénégal e Mali ina ndentina yimɓe wuurɓe e nder nokkuji lesɗuɗi ɗi nde battanta koye mumen hakkillaji e mayirɗe lewru jukku ndu ha e 15 lewru siltu ujunɗe ɗe nogas e joyi nde ina ɗamina ƴiwole mawɗe ɗe galda hendu e iidali ma tob e ɗin tumaji mbasen hirde laddeji kibbiten oroje men law mbasen welsindade dambi borte e ɓoti ha e ñalbi men ɗo daƴeteɗo tawede ko ƴiwole ɓennitoyoje ɗamina wonande météo Mali e Sénégal. Gueno woni mbajjiri hisnori yo dandu yo hisnu en danda en e kala bonnoje ya barke gawri e kosam. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e dande Maymouna Oumar Diallo mo Heelangi. Duɗal Pular Murtude Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen.